Assalamu aleykum wa rahmatullah, banndiraaɓe, on calminaama. En ngartii hannde waɗde winndannde men tataɓere e fannu wiyeteeɗo computer programming, heblo ordinateur. Donc, e vidéo men ɓennuɗo, en pamminino holko woni Java et aussi comment ça marche, les compilations et puis voilà, donc JVM, bytecode et tout ça. Donc tous ces concepts-là, oɗon mbaawi yiytude ɗum e vidéo ɓennuɗo o, woni vidéo ɗiɗaɓo o. Donc en mbaɗino kadi installé kadi ko wiyetee ko Java Development Kit, firti en mbino wonde il faut jogoɗen programme JDK, ko pour ha mbaawen winndude no code e oɗo langage programmation Java. Eyo. Jooni noon en mbaɗino vérification, installation, jooni mbaɗaten ko CMD, donc pour ngudditen ko wiyetee ko terminal walla console. Donc ɗum ɗo no ma en kuutoro ɗum no feewi, parce que ɗum ɗo la plupart ɗum ɗo programmeuji ɗi mbinten ɗi ko e ɗum ɗo hen ko console he waɗata affiché. Inchallah. Ewo, jooni noon en mbaɗino vérifié installation JDK o. Donc mbiɗen mbatten ko Java tiret version. Donc o rokka men version Java mo kuutorɗen o, version 11. Ewo, jooni eɗen puɗɗo winndude ɗum ɗo notre premier programme. Ko holɗum? Ko c'est juste affiche ɗo henne console he salminaandu. Bon, jam hiiri walla jam waali. Voilà, jooni noon, holno mbatten si en njiɗi winndude programme o? Holko cohluɗen? Cohluɗen ko wiyetee ko Notepad. Donc sa winndi Notepad, donc n'importe quel système d'exploitation Windows ina arda e ɗum ɗo ko wiyetee ko Notepad pour ha mbaawen winndude hen no code. E bon, ma en njiyoy ɗum ɗo, il y a d'autres outils qui sont plus sophistiqués, ɓurɗi ngannduɗaa hoore maaɗa ŋarɗude e welde programme de. Donc pour l'instant, puɗɗorɗen ɗo hen. C'est plus simple quoi, ɓuri weeɓde. Ok, jooni mbiɗen programme men wonta ko ɗum ɗo hen, juste ko salminaandu. Jooni mbinden programme o, min public class, sorry, public class, mbiyen ɗum, inndiren classe o salminam, par exemple. Et voilà, jooni mbaɗen accolade, gudditen accolade, eyo, kadi gudden mo ɗo hen. Nden ngarten ɗo, mbaɗen tabulation, woni mbaɗen indentation quoi. Eyo, jippoɗen les. Eyo, jooni mbinden ɗo hen public static void main. Donc mbaɗen parenthèse, deux parenthèses walla hakkunde laaƴi. Mbinden ɗo hen string args. Donc voilà, crochet, crochet fermé. Eyo, jooni udditen ɗo hen accolade, jippoɗen. Donc gudden ɗo hen accolade o. Bon, mami ɗum ɗo fammin ɗum après, ko ɗo comment ça marche. E mbaɗen tabulation, mbinden system, sorry, system dot out dot print. Ok. Ok, mbaɗen aussi parenthèse front. Eyo, guillemets, entre deux guillemets, fermen parenthèse o, mbaɗen point virgule. Eyo, hakkunde ɗo hen noon, les deux, ɗum ɗo hen guillemets gonɗi ɗo hen ɗi, ko hen mbindeten ko njiɗɗen ordinateur o affiche ko, ko holɗum? Mbiyen par exemple, jam hiiri. Jam hiiri. Voilà, jam hiiri. Ok, jooni mbaɗen enregistré code o. Mbaɗen ɗum enregistré, contrôle S, walla ngara ɗo hen, mbaɗa file, save, save as. Donc taw ko français, enregistré ou enregistré sous. E jooni noon ko addan ma noon holto njiɗɗa waɗde enregistré programme o. Jooni en njeheten ko bureau, desktop. Eɗen en créé ɗon oɗo hen woni dossier Java. Ko ɗon mbatten ɗum ɗoji meɗen, no code hen mbindeten. E jooni udditen dossier o. Ngaren ɗo, au lieu de point text, ɗo jooni mbaɗen le nom du fichier. E le nom du fichier noon, innde fichier o foti wonde ko même nom oɗo hen classe mo mbaɗɗen ɗo hen salminam o, ko ɗum poɗɗen waɗde ɗo hen. Tu vois, donc ma en ngartoy hen pourquoi ko il faut ko nom classe o kono même nom fichier. Ma en explique ɗum pourquoi après. Donc mbaɗen ɗo salminam, salminam. .java. Donc extension o, il faut dokkemo extension. Wona .text, ko .java. Donc kala code Java, donc classe o, extension muɗum wonta ko .java. Eyi, mbaɗen joni save, woni enregistré. Joni sen ngari ɗo hene naati e dossier gonɗo bureau biyete Java o, ma en taw toon, voilà, ɗum ɗo hen fichier mo mbinɗen joni ɗo, ay, salminam.java. Donc du coup, voilà, le type du fichier ko Java file, donc fichier Java. Donc système d'exploitation waɗi ɗum reconnaître. Ok, joni en mbindi premier programme. Joni holno mbatten ha mbawen exécuter programme o? Tu vois, mbawen lancede ɗum ha wawa affichande en oɗo message mo mbaɗɗen ɗo hen jam hiiri. Joni en ngarate ɗo hen ɗo terminal, woni console o. Voilà, ko à partir ɗon mbatten affiché le message. Ew, joni il faut pamen ko wiyete ko ɗum ɗon console, comment ça marche, terminal walla command line. Ina serti ko wiyete ko système de fichier. Donc système fichier a arat uddita walla, tu vois, njaha uddita ɗum ɗo hen dossier, ngara par exemple disque C, ayi, donc njaha par exemple utilisateur, ayi, donc kaw computer, ɗum ko nom de ɗum ɗo hen ordinateur, desktop par exemple, bureau, ayi. Joni en ma en taw ɗo hen ko wiyete ko notre répertoire Java mo créé ɗen ɗo hen ni bureau o. Ayi, donc o moni. Ɗo joni fichier men o woni. Joni jiɗɗen ko wadde lancer programme meɗen o. So en mbaɗ ɗum lancer noon, il faut mbaɗen compilen code o. Eyi, c'est-à-dire en kaali no vidéo men ɓennuɗo, il faut ko Java, il faut waɗa compilation. Sa windi code ma Java, il faut mbaɗa ko wiyete ko compilation. Donc c'est-à-dire ko Java firat code mo mbinduɗa o, hein, fira ɗum e ko wiyete ko byte code, kadi après firta ɗum kadi e langage machine. Donc woni langage binaire o pour ha ordinateur o wawa famde ɗum, affichana en message. Eyo, donc mo mbaɗɗen o. Joni holno mbatten? Eyo, fichier o ko ɗo woni, koye nder bureau o woni, après e dossier Java. Eyo, joni command line o, woni terminal o, eɗen jogui C wona. Donc sen jii ɗo joni, ko dossier C woni ɗo hen. Ok, disque C o, après il y a user, woni utilisateur, donc voilà, user. Après il y a kaw computer, il y a kaw computer. Après ko desktop, joni noon il faut njehen déplace ɗen e bureau o. Eyo, joni koye nder dossier kaw computer gonɗen ɗo à partir de console o. Joni pour mbawen wadde déplacé njehen naten e nder dossier desktop o, ko ni mbatten. Sen garti ɗo e terminal o, mbatten ko cd, ko change directory, ɗum ɗo ko commande ɗum ɗo hen OS. Donc ma en mbaɗoy des cours inchallah Linux. Donc bindande ko fate terminal Linux, holno mbatta ha mbawa hutorade ko wiyete ko terminal. Donc déplace ɗa paya e dossier, ummoɗa e dossier pata e dossier, walla créa un dossier, walla créa un fichier, taw ko à partir de ligne de commande, tu vois. Voilà, joni noon pour l'instant ganden tan wonde pour se déplacer, pour gummoɗa e dossier pata e dossier goɗɗo, mbatta ko cd, change directory, cd, joni jehen desktop. Voilà, binden desktop, desktop, walla bureau, taw ko français. Mbaɗa entrée, e joni o nanima ɗo e desktop e. Ayi, ɗo joni koye desktop gonɗen. E joni heddi dossier Java, il faut naten dossier Java, mbaɗen cd Java. Voilà, en naati e dossier Java o. E joni fichier o koye nder oɗo dossier Java woni, par ce que ɗo joni ene waɗi commande wiyeteɗo dir, taw ko Windows. Après o affichane ma tous les dossiers walla les fichiers qui sont gonɗi e nder dossier mo gonɗa o. Java joni sen mbaɗi dir, ay o affichini en ɗo hen fichier biyete salminam.java, ay woni oɗo fichier. Eyi, joni pour lancer programme o mbiɗen il faut mbaɗen compilé. Eyi, holno mbaɗirten compilé programme o? Nde waɗi commande Java, javac, woni Java compiler, Java compilateur, Java pirtowo, sen ji walla baylowo code o, watta ɗum e ɗum ɗo hen e byte code. Mbaɗa javac, binda ɗo hen le nom du fichier, woni salminam.java. Après mbaɗa entrée, sa waɗi entrée joni cabboɗa seeɗa, joni woni koye wadde compilé programme. Voilà, ɗo joni c'est bon. So tawi no wonno erreur e code meɗen tan, mo affichane men ɗo hen erreur. Ɗo jooni firti ko code meɗen no mbindino, c'est bon, moƴƴi. Donc ɗum tagi o artiren men ɗo hen, rokki men junngo jooni yen continue. Ewa, jooni so tawi en ngari ɗo jooni, en naati ɗo e nder dossier Java o, wona jogiɗen tan ko salminam.java. Jooni o windini men, o créani men ɗo hen fichier salminam.class. O ɗo noon .class ko kañum woni ko wiyetee ko bytecode. Ko kañum woni wiyetee bytecode. Ko kañum mbatten jooni exécuté. Jooni mi arta ɗo hen e chemin, e ɗum ɗo e image mo pamminɗen hanki o, ko fati e compilation Java, comment ça marche. Enen jooni wona en mbindi ɗo hen programme men, woni oɗo programme mo mbinden ɗo, public class salminam, ainsi de suite, voilà. Donc pour afficher le message, ɗum ɗo woni code meɗen. Voilà, ɗum woni code mo mbinduɗen o. Jooni Java compiler, enen en ngari ɗo e terminal, en mbaɗi compiler notre programme. Mbaɗɗen javac salminam.java. Jooni en mbaɗi ɗum compiler. En mbaɗi compiler programme o. Jooni compilateur Java o, o firti code o, o watta ɗum e bytecode. Ko mbiɗen bytecode ko woni code intermédiaire o, hakkunde code source o e langage machine o. O watti ɗum bytecode. Kañum woni ɗo hen, par exemple, o jooni ko classe hello, o rokki ɗo hen hello.class. Mais enen mbiɗen no ko salminam. Donc voilà, en mbaɗi compilé salminam.java, woni ɗum ɗo hen code men o. O waɗi généré, o addani men ko wiyetee ko salminam.class, woni bytecode o. Kañum woni ɗo hen. Eyi, jooni oɗo bytecode noon, ko oɗo woni ko wiyetee JVM ko, kañum waɗat ɗum interprété. Faami? Donc JVM waɗa ɗum interprété pour waawa lancde ɗum e kala ko wiyetee ɗum ɗo hen système d'exploitation baawɗo wonde fof. Taw ko Windows, o waɗa généré langage code machine pour Windows, tawi ko Linux, o waɗa noon pour Linux, tawi ko Mac aussi, o waɗa ɗum pour Mac OS. Donc voilà, sen ngarti ɗo hen, sen udditi ɗo ɗum ɗo classe mo ɗum nini o, mo waɗi généré o, mbaɗen open with, udditen ɗum e mbaɗen choisir Notepad. Eyi, donc ɗum ɗo ko c'est des caractères vraiment ɗum ɗo bizarre. Eyi, sen ngari ha ga et tout ça, donc en mbaawa faamde ɗum en fait. C'est-à-dire ko ɗum ɗo o firi ko wiyetee ko bytecode, ko code intermédiaire. Jooni en mbaɗi compilé notre programme Java o. Donc compilateur o, o waɗi ɗum compilé e ko wiyetee ko bytecode. E jooni noon mbatten ko exécuter notre classe hello o, bon, notre ɗum ɗo hen, pardon, fichier oɗo salminam.class o, kañum mbatten exécuter pour mbaawen lancer programme o. Sen mbaɗi mo exécuter noon, ko wiyetee JVM ko waɗa ɗum interprété pour waawa famminde ɗum ordinateur o. Aha, ɗum ɗo ko message à afficher sur la console. Eyi, jooni holno mbatten? Voilà, jooni en ngarat ɗo hen, en ngartat e console o. Naane mbaɗɗen ko javac pour mbaɗen compilation. Jooni mbatten ko Java tan, Java, Java meho, ala C, mbaɗen espace, mbinden salminam. Salminam, voilà, pardon. Mbinden salminam, salminam, ok. Ewa, ɗo jooni en mbatta .java. Avant mbaɗɗen ko javac salminam.java. Ɗo jooni ko salminam, bon, Java salminam tout court. Mbaɗen entrée. Sen mbaɗi entrée, voilà, jooni o affiche men ɗo hen message o ɗo. Jam hiiri, salminandu. Voilà, ko ɗum ɗo noon woni ko wiyetee interprétation JVM. Donc sen duttima ɗo hen kadi laawol gongol, en ngari en mbindi ɗo hen code meɗen, woni code mo mbinduɗen ɗo. Voilà, jooni compilateur o waɗi compilé code o mo mbinduɗen o e ko wiyetee ko bytecode. Woni ko mbinduɗen ɗo hen ko, en ngari ɗo mbaɗɗen, avant mbaɗɗen ko javac salminam.java, woni fichier mo ɗum ninɗen o, mo mbinduɗen o, code men o. Jooni o waɗi ɗum compilé, o rokki en ko wiyetee ko bytecode. Jooni noon oɗo bytecode noon ko kañum woni ko mbatten exécuté, taw ko en jogiɗen ko machine Windows. Mbaɗen ɗum exécuté e JVM. JVM waɗa ɗum interprété, firan en ɗum e ko wiyetee ko machine code pour ha ordinateur o waawa faamde ɗum, affichan en jam hiiri. Voilà, ɗum ɗo woni premier message mo affiche ten. Jooni sen njelaama eɗen mbaawi artude kadi laawol gongol, modifier en code meɗen. Ewa, jooni en mbaɗi ɗon system.out.print, jam hiiri. Ewa, jooni so mi jolaama, mi arta ɗo hen les kadi, mi winda ɗo message goɗɗo. System.out.print, print. Ewa, so mi juula mi waɗa ɗo henna, par exemple, Kaw Computer, jam hiiri, Kaw Computer, wona? Voilà. Ok, jooni mi waɗa, mi udda ɗum ɗo henna parenthèse o, mi waɗa point virgule, jooni mi waɗa enregistré. Ewa, jooni noon il faut mi arta ga henna kadi e console o, kadi mi waɗa compilé programme o, parce que won ko ɓeyduɗen heen. Donc, vu que won ko ɓeyduɗen heen, il faut mbaɗen compilé programme o, o waawa kadi firde ko ɓeyduɗen ko, o firda ɗum e ko wiyetee ko bytecode, pour haa mbaawen exécuter ɗum. Jooni ngarten ɗo, mbaɗen javac kadi, javac, mbinden le nom, innde fichier o, pardon, salminam.java, wona? Mbaɗen entrée. Ɗo jooni woni ko waɗde compilation. Voilà, compilation paari, o firi ɗum e bytecode. Jooni ngarten mbaɗen java kadi, mbaɗen salminam pour mbaawen ɗum ɗo exécuter programme o. Mbaɗen entrée. Eyi, jooni awi ɗo en jam hiiri Kaw Computer, mais ɗo fof waɗi ko collé. Voilà, jooni so tawi njiɗɗen ko waɗa ligne uji ɗiɗi jooni, deux lignes, waɗa jam hiiri, après o jippo les, waɗa Kaw Computer, en ngartat ga heen. Change en code men o. Ewa, o ko print, o affiche koye ligne gooto. So a waɗi print goɗɗo kadi, ko o continue e ligne on ɗon. Jooni so a yiɗi o jippo les, o affiche o jippo les, mbaɗta ko print ln, print line. Eyi, jooni ngarten ɗo mbiyen print ln. Mbaɗen enregistré, mbaɗi contrôle S, ngarta ɗo heen kadi, mbaɗta javac. Firti ko kala ɗum ɗo modification, kala ko mbayluɗa e code ma, so a yiɗi waɗde ɗum exécuté, il faut kadi mbaɗa compilé laawol gongol. Eyi, mbaɗta salminam, wona, .java, mbaɗa entrée, o wonay compilde ɗum kadi, o wonay firde ɗum e bytecode, o firi ɗum bytecode jooni, ngarten mbaɗen exécuté java, mbaɗen salminam, mbaɗen entrée, voilà, ay jooni o waɗani men jam hiiri, o jippi les, o waɗi Kaw Computer. Donc ngol ɗo o waɗani ɗum collé e ligne gooto, parce que holɗum, en dokkimo yamiroore, mbiɗen mo yo jippo les. Ln o firti ko yo jippo les. E jooni eɗen pammina oɗo code. Bon, certainement ko on paami ko waɗata ko, holɗum, ko juste ko o affichat kam ɗo heen message uji ɗiɗi, jam hiiri, Kaw Computer, ɗum woni ko o affichat ɗo heen. Ewa, jooni ko mbinden ɗo heen ko fof, ko ari ɗo heen, ko affiché ɗo heen e console ko, ko ɗiɗo konnguɗi tan, jam hiiri o e Kaw Computer o. Waɗde firti ko ɗum ɗo fof ko pour, il faut walluma, wallete pour mbaawa affiche ɗiɗo message uji ɗiɗi. Eyi, jooni eɗen pammina ɗum ɗo heen ko ɗo ko yahata. So a yiɗi winndude programme o, ko ni mbaɗta. Il faut mbaɗa, mbinnda ɗo heen, ɗum ɗo heen ɗiɗo code uji, mbinnda public, mbaɗa espace, mbaɗa classe, mbaɗa salminam, uddita ɗo heen ko wiyetee ko accolade. Ayi, kadi uddaama ɗo heen. Mbaɗa accolade ouvrante, accolade fermante. Faami? Ɗum firti ko, ɗum ɗo ko classe wiyetee, donc en Java et en terme orienté objet, mbiyen tan ko moule. Wayi tan kono moule ni, ko moule mo mbaɗten pour haa mbaawen fiide heen birkaaji meɗen. Donc birkaaji ɗi noon ko kañumen ngoni ɗo heen, so en njolaama mbiyen noon. Ewa, ɗum ɗo heen paamen ko wiyetee ko méthode wiyetee, walla fonction, walla fonction. Donc ko public kadi, static, ayi, void main. Il faut mbaɗa heen ɗum ɗo ko wiyetee ko point d'entrée. Donc ko ɗo heen woni naatirde programme o. Après ngudda ko, nguddita ɗo ko wiyetee ko ɗum ɗo heen parenthèse ouvrante, ngudda ɗo parenthèse o, mbinnda ɗo heen oɗo code. Ko e nder méthode main o mbaɗta. Ɗum ɗo wiyetee méthode main. Code ma fof ko heen mbaɗta. Kala ko njiɗɗa, yamiroore nde njiɗɗa rokkude ordinateur yo affiche ɗo heen fof, walla yo waɗan fof, ko e nder ɗo heen, ko e nder oɗo méthode mbaɗta. Donc hakkunde ɗeɗo laaji ɗiɗi, oɗo heen accolade mo nguddiɗen ɗo, e mo ngudduɗen ɗo heen o, e nder majji, ko heen mbinndeten nos instructions. Instruction firti ko yamiroore. Yamiroore nde ndokkata ordinateur o yo waɗ. Jooni noon enen noon jooni ɗo ko jamirooje ɗiɗi mbaɗɗen ɗo heen. Firti ko deux instructions woni ɗo heen. Kala ligne ko instruction. Bon, wonaa ni kala ligne, ko kala to gasiri point virgule, tu vois, point virgule, ko wiyetee ko instruction, wiyetee ko yamiroore. Eyi, jooni so tawi en ngartii ɗo heen jooni, eɗen mbaawi winndirde heen code meɗen, ngacciren ni heen. Mbinnden ɗo heen nde ɗo yamiroore, Mbaɗen point virgule, continuen, binden yamiroore wonde e même ligne. Eewa, ko jamirooje ɗiɗi ngoni ɗo heen. Firti ko holno nganndirten yamiroore ko ɗo haaɗi? Ko e point virgule. Kala to njiiɗa point virgule, so ari e ɗum ɗo, so compilateur o, ko wiyetee Java compiler ko, so ari waɗde compilde programme o, ina fira ɗum, ari ɗo heen yii point virgule, aha, anndi oɗo, nde ɗo yamiroore ko ɗo haaɗi. Firti ɗum ɗo ko yamiroore wonde woni ɗo heen. Eeyi, jooni noon pour haa mbaawen tan retrouvaade o wona lisible, jooni mbatten ko ɗum ɗo heen entrée, njippoɗen les quoi, mbaɗen ɗum ɗo heen e ligne goɗɗo. Eeyi, ɗum ɗo ça fait partie des conventions. Donc ko kala ɗum ɗo heen instruction walla kala yamiroore nde ndokkata ordinateur taw koye ligne gooto mbatta ɗum. Jooni tadi so a jogii yamiroore wonde, jippina, mbaɗa ɗum ligne goɗɗo. Eeyi, jooni jamirooje ɗiɗo ɗiɗi ɗi mbiɗen ɗe ko holɗum? Ko pour yo affiche ɗo heen, yo waɗan men, yo natan en ɗo e console he, jam hiiri, o jippo, o winda kadi kaw computer. E ɗum ɗo ko c'est des instructions ɗe mbiɗen ko code Java. Ɗum ɗo fof koye langage Java o. Oɗo system.out, mbaɗa point println. Print line ko en anglais firti ko print, firti ko ya affiche, ya hollir, ya line taw koye ɗum ɗo en, taw koye ligne gooto. Après jippoɗa. Voilà. Jooni so en mbaɗi tan print meho tan, firti ko o hollir tan koye ligne gooto, o jippotaako. Oɗo system.out.println so ari, o kolloto ko yo, firti ko njiɗɗen ɗo heen ko ɗum wattata. E ma, par contre, so tawi en mbaɗi ɗo heen ln, o firti ko yo jippo. So affiche oɗo haa paari, yo jippo. Ay, ɗum tagi oɗo jam hiiri, après o jippi, o waɗi kaw computer. Voilà. Jooni, pour l'instant, eɗen mbaawi faamirde ɗum ni heen. C'est vrai ko premier programme. Kadi kala ko en paamaani heen aussi, eɗen mbaawi winndude sur les commentaires. Donc, ma en ngartu kadi e ɗum ɗo heen, e ɗum ɗo, e naamnde ɗe, ma en mbaaw jaabaade ɗum. Donc, voilà, ko ɗum ɗo wonno premier meɗen programme e Java, heblo meɗen adano, yamiroore adande nde ndokkuɗen ordinateur yo waɗ, ko yo affiche ɗo heen e console o, yo hollu en ɗo e console, o wiya jam hiiri, kaw computer. Donc, ɗum ɗo woni premier programme. Inchallah, ko aroyta ko, ça va être plus intéressant. Ɗum ɓurata wonde, waɗde fayida no feewi quoi. Inchallah, parce que ma en njeyi ɗum yeeso so Allah jaɓi. Donc voilà, ko ɗo kaadten inchallah. So tawi won naamnde njogiɗon, oɗon mbaawi waɗde ɗum e commentaire, e on mbiɗon ɗen nanni. Donc, on calminaama, on njuuraama.